Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sakiraaɓe giɗiraaɓe hen tawdaaɓe réseau sociaux ɗi calminaama sanne njuuraama ñaaganaama Allah moƴƴere. Yo sakiike mooɗon giɗo mooɗon wari salminde on hen o findinande en hen diine alsilamaaku hono ko min du paamumi hen ko yo allahu newnan en faamu diina, yo allah hokku en gollirde hono ko paamuɗen ko, lamɗo hokku en yarda e Allah e nulaaɗo muɗum e yarda e sara meɗen. Eyi caggal hannde date o ngoni 16 mois 2025 16 mois 2025 tawa ñalawma talata inchallah hawre muyɗe Allah aɗa findinde kalima naatirɗo diina alsilamaku kañum o kalima la ilaha illallahu muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Deweteɗo fo haqiqa fo ala sana Allah subhanahu wa ta'ala muhammadu nulaɗo Allah, gonɗinde Allah gonɗinde nulaɗo kala on ko nulaɗo wardi ko gonɗinde ɗum. Caggal ɗum oyi aya qur'ana o wi fa'lam annahu o wiide la ilaha deweteɗo fo wala no mbiya annahu no wiide no fi worri la ilaha deweteɗo fo wala illallah sana Allah subhanahu wa ta'ala. Deweteɗo haqiqa fo wala sana Allah. Muhammadu rasulullah, muhammadu nulaɗo Allah. Muhammadu waddi qur'anu yo annoran o kanditortoɗen faa paamen laawol ngol caggal annabijo. Par ce que annabijo no won ɗon kañum siwtanton qur'anu o, kañum siwtanton e hadisa e kañum haalanta en caggal muɗum amen qur'anu e hadisa o ɗum wonko adeten golliren jokkoɗen laawol faa ñande darngal. Allah hando en laawol mum koccimol e yaafoyno ko sala men sakiraaɓe men giɗiraaɓe meɗen fuu. Allah hokku en sababu lobbo, lamɗo hokku en gollude ko Allah yarroto ko e yamirde ɗum golle hen, lamɗo hokku en hattade hono ko Allah haadin ko e haɗude hen wawde ɗum ɗo. Bawɗo majjum woni e jungo Allah subhanahu wa ta'ala. Lardi sakiraaɓe tawdaɓe hen e réseau sociaux yi tinnoɗen sanne e jangude faamude diina alsilamaka e gollude hen ko Allah newnani ɗum ko lamɗo jappa e neɗɗanke wana ko neɗɗanke wawi ɗum wonko lamɗo jappi. Tinnoɗen e janguden e lamnade ɗum wonko famminata neɗɗo jangata lamnatako wala fuu laawol no pahmira diina ma. Jangude no wajibi kala ɓiɗo jaɓi ko alsilamaku. Caggal ɗum ɗon belle a jangi wonko janguɗa ɗo wawi wajade hen so tawiɗa aɗa wawi janginde hen jangina. Caggal ɗum ɗon belle sakiraɓe tinnoɗen hulde Allah, jooɓoɗen kulol Allah, jooɓoɗen kulol Allah. Wi tazawwadu fa inna khayra zadi attaqwa. Jooɓe ɓuri moƴƴude e jooɓade fu kulol Allah. Ndelle golle on wallata ɓeydude imanako neɗɗo, ɓeydugol imanako neɗɗo ɓeydana ɗum husu kulol Allah e huudu e leydi kinanade Allah. Nelle lamɗo hokku en moƴƴere aduna e lahira, lamɗo reena kala alsilami Allah kala tawa fu. Hada assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.